weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV takko salini ha totto jullam jeeri gurel buubu ñakaka Afliya ko on takkusal yoni ha toon to Sarndogu ko on takkusal yoni ha toon to gorel Dane Mayo galle Alsan Amadou Mbocci ene jeeya e gardidi kabuji meɗo e nder hono Mauritanie mairie mo legal hono Sebha wawi wadde jungo e jeyba gam yaltinde koppareje e wallude ɓen sukaɓe rofolɓe gam hebde in tineji laamu ngu jertini kadi wonata hono dowri ndi nde battata hono haqqille kay e kuɗoli kay puɗɗi ɗi e cumuji baɗoje kala saaha to leydi hono Sénégal ha hande dey laamu ngu ene jokki tawa koɗo jaggude kono ɓen kadi tawa ko ɓen tuumaɓe e mbuñaari tawa ko kalisaji tawa ko ɓennuɗi min jaato to Mali Burkina Faso Côte d'Ivoire e RDC Congo to jolam jaɓeri ɓe jatoji hono France leyɗe dindi Amérique Danemark hara goɗɗe joni joni min jaño e kabri ndi salade aadi ɓuri fittude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balawale tan wal kala ceernama Tijane Diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceernama Tijane Diallo ɗo yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceernama Tijane Diallo no yarani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceernama Tijane Diallo no yarani on godduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano ko prix on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceernama Tijane Diallo dendagal raf mbawɗa wondude sewɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wurjindeji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceernama Tijane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii kono wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laabdo reedu kommalaɗo woni ko ne wiide sanne mbadden danɗo faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiiɗo yahata juma yahata jema ɓanndu musooru koyɗi musooje keeceji musooje jogiiɗo AVC jogii cardiaque yogay ñappuuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkoridi nooro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janngan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala
so tawi ko tongode kurelte jidda hebde gonda ko to leydi Mali Bamako jokkondirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo batta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkondirta koye Dawouda Sare batta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkondirta koye Baba Seka batta ko 77 882 71 02 so tawi non gonda koto Zambi jokkondirta koye Abdoussalam Ba to Kiptoya batta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda batta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkondirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe korelte ko safara boltan woni muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddotoɓe hono ayawa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama ko joni mi gadi addana moon kompital moon e ɗemgal pular e ñalawma hande o asatare 1 lewru yorkoma ujunaji 225 toon nate ɓosoji to ko mimen hono Saydou Abouba to likseyba hono gorgol so tawi noon koye haalirde nde ko Alsane Oumar Mbocc gorko mo sandogo no mbiɗen gardide hono kabuji men ko addi koɗen natanɗen ɗi dendagal hettotoɓe tawde ko ayawa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama e gardugol Sar Abdoulaye Sarr ene jogui hono sunare e dendagal hono dondunaɓe kala e dendagal johli nayyi ɗi kala ɓustare jinnaɗo men taw ko sehil no fewi hono jinnaɗo Sar Abdoulaye Sarr hoore mum kadi koɓe sehilaɓe koɓe musidɓe no fewi kamɓe Ghali Abouba en kala ɗum noon on biyetenoɗo Sildou Mbocc taw noon sanki ko ñande taw ko alkamisare jeenayyi lewru yorkoma ujunaji 125 birnaɗo e ñalawma taw kadi ko hande o sanga waktuji 10 subaka toon to Dondu ɗum noon ene mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala koni woni aduna allahumma amin no mbiɗen e gardidi hono kaburuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko faade kay e uddurgol ɗen duuɗe jangguirte ɗen duuɗe taw kadi ko janggueteɗe woni taw kadi ko école aji ɗum noon e hitande ujunaji 225 ujunaji 226 waɗi ko guila ñande altinare 6 lewru yorkoma ujunaji 225 e ɗum noon arani e wonande gardiɗo taw kadi ko falde Sebha ɗum noon taw ko maire mo Sebha biyeteɗo hono Ba Ismaila waɗi junggo e poste yaltini wonɗe no copperaji sodini taw kadi ko ɓen élevage wonande 12 école wonɓe falde makko nde taw kadi ko ɗo jimi ɗo wawi wono sodande ɓen taw kadi ko tiniji gam taw kadi ko comci jarude école e wonande kadi erango mawɗo leydi ndi e wonande kay yimɓe foof yo nandu comci ɗum noon kanko wi baɗe ko noon e jinnaɓe ɓen sukaɓe ɓe ngala kadi dole gam sodande ɓiɓɓe mumen kadi wono comci kanko kay ma waɗi feere kadi ɓen kadi ɓorno comci ɗi ɗum noon maɓe mbaw kadi yaade e duuɗe ɗe ɓe dokka toon tawno yaada toon ko ɓen ko fatti kadi e laamu ngu taw kadi ko autorité administrative woni kadi taw ko direction taw ko régional de l' éducation wonede ren wonande kadi e inspection départemental mo Sebha o ɓe jaada ha e duuɗe ɗe kala 12 duuɗal gam tottude ɗum noon ɓen alhaali mumen wonande kadi ko fati noon kadi e ɗin école aji woni duuɗe ɗe janggueteɗo ɓe mbawi kadi wadde kadi fittude ɗum ha laaɓa nde tawno wonde ko laaɓal woni afongalu kamɓe ɓe mbaɗi kadi darde ɓe mattinde gam fittude woni ɗin école aji heblade tigui rigui wonande kay taw kadi ko uddirgol ɗiɗon école aji ɗo ene wayno
wayande ko laamu ngu kañum ne ko wiyete kono forum ko fati hono taaride kañum e ƴellitgol hono juurgol kamɓe ɓe mbawi wiide wonde kadi alaa sago ɓe jertina yimɓe ɓe e wonande kadi taw ko ladde nde renete ngam ko ngalu woni ɗon wonande kadi taw kadi ko jawdi ndi daña kadi ɗo wuuri sanga kadi nde toɓani alaa sago noon yimɓeɓe ndento ngam ɗum noon cummoli ɗi ene keewi no feewi ɗum noon rente no feewi no feewi no feewi e ɓen kadi taw kadi sumoɓe hewɓe sumde taw kadi kono ladde nde tawno ko ɓoyani ko cumu waɗino e ɗum noon wawi kadi nawde ko ɓuuri hewde e taw kadi ko huuɗo yorko e oɗo saa noon ɓe jertini ɗum tigui rigui nde yimɓe foof ko foof rentoto waɗa hen hamma mum haaju mum ngam kay ɗum wawa kadi taw kadi ko dandede no feewi ɗo ko ene wayno de ko ɗo e nder leydi hono Mauritanie fodde kay taw kadi ko projet ji 5 taw kadi ko ɓuɗɗi fayida no feewi wonande kono sukaɓe ɗum noon ene wayno 60 e nder temedere wonande kay taw ko jibinande kono leydi ndi taw ko yartoɓe duuɓi 25 AFD ɗum noon ma waw kadi ɗoftudeɓe e kala fannu ɗofta kadi hono laamu ngu ngam wawde kay wiide kadi ene sembine ko fate hono taw kadi ko politique mabɓe wawde kadi waddeɓe taw kadi ko inséré taw ko insertion intégrale wonande kadi kono sukaɓeɓe ko farde kadi e wona eɗen taw kadi ko mbiyata wonde approche globale ko fate pinal ko fate taw kadi ko jangde hani e golle e foof mamɓe kono tuppirade ɗum e fadde kadi taw ko coftal ɓalli ɗum ɗo fof ko wawde kadi heblude kono sukaɓeɓe ha mbawa kadi kono wawde dañde hen wona ɗen e gueɗe wonande kadi taw kadi koye e dowri ndi kala min jaltu keɗe leydi hono Mauritanie jaɓenen to leydi hono Sénégal to leydi hono Sénégal toon de ene wayno oɗo saaha mo gonɗen ɗum ɗo ko laamu ngu wawi hono jaggude kay taw kadi ko on taw kadi ko ɓiwɓe ɓallade on mennoɗo ardata hono leydi hono Macky Sall e oɗo saaha guila o laami leydi ndi guila ujunaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi ha ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi oɗo biyata hono Aliou Sall ko miñum on mennoɗo ardata hono leydi ndi on de ko dañi e oɗo saaha kañum wawde kañum kono jaggede kañum e cuddiɗo mum wonno ko ñande alkamisare jeenayi lewru yorkama ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon taw kadi ko e nder juɓɓudi ko fiyete instruction ouverte taw ko golo to wawi uddide kadi mo fati kadi e wonɗen gueɗe ko fati kadi e pôle judiciaire wonande kadi e taw kadi wonɗen copperaji e ngam wiide wonde aɓe ƴeewa won taw kalsaji moddude e ko tuuma e mabɓe alaa sago ɓe mbaɗe hono loydo ɓe ƴeewe wonde ko tuuma e mabɓe ko mata ene woodi walla ala toon to leydi hono Sénégal ko fati noon kadi e ayawo habride woni TFM ɗum noon taw kadi ko wonande kono ko mbiyata télévision kono fijor hono média e oɗo saaha dey ene teska wonande animateur uji hono Papa Cheikh Diallo kañum e Abda mo no stress ko ɓen tigui e oɗo saaha goppi hono golle mumen ngam wiyede wonde de taw crise woni toon to FM ene wonde crise mawɗo no feewi e wonande kay e gardiɗo kadi taw kadi kono cetal ngal no haaldi e wiide wonde kamɓene ɓeɗo ɓooyi kadi e ngal ɗo tagata kono cetal kabril ngal e ɗum noon kadi ɓe mbawi kadi wadde gueɗe patam lamiji kono oɗo saaha de e wawde wasde ɓe jogade wonɗe koppereje e ɓe mbi wonde kamɓe de ɓe goppiti ɗum noon e oɗo saaha ɗum noon taw ko liggey mabɓe moɓe mbaɗanno toon o to caggal hono keɗi leydi hono Sénégal jamata ko leydi hono Mali gouvernement mo leydi taw kadi ko Mali e oɗo saaha dey e wino wonde ko ma ƴeew taw ko caggal nde mi jogui caɗele ko fati hono carburant wonande ni woni ɗin diwanuji hani e tengti e lamro ko leydi hono leydi toon to Bamako e oɗo saaha noon ene wayno kadi camion ngaji mbawi hono nati toon addude hono taw carburant kewɗo no feewi wonno noon koɓe mbino ko ene wayno de maɓe mbad toon taw kadi ko deƴƴal e wawde kadi ɗin camion ngaji mbawde nadde toon gadda toon carburant ko ɗum tigui ko laati toon e ɗeɗo balɗe ɓe mbawi hono dañde kay taw kadi ko carburant wadde ya garta mabɓe ma waw kadi hono jokkude ɗon ko audience hakkude taw kadi ko gardiɗo hono jakorde ɗe e ɗum noon e amical taw kadi ko ɓen monnoɓe wonde ambassadeur uji hani e consulat ji taw kadi ko généraux ji to leydi hono Mali to kanko noon taw ko général de division Abdoulaye hono Mayga wawi hono jaɓɓade ɗum to galle hono laamurogo to ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi wonande oɗo délégation ngam kay wawde kay yindede makko yewtide makko fandare nde kay ko wawde kay taw kadi ko ƴettude doole mumen himmu mumen ngam wawde kadi wallude hono leydi ndi e kala caɗele ɗe jogui nde tawno wonde ndiɗo kadi taw kadi ko ngoɗo sengo kañum sosa ko guila ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho ala
wala ko woni darde mabɓe noon so wona ko ɓen nomaɓe tawre ko wattindi ko e wawde jokkodirde mumen ngam holluɗumen laabi pocciɗi taw koto laabi ɗi ganduɗa hoore ma ko nawrodi kadi ko leydi ndi yeeso leydi hono Mali ndi e kadi wallude kadi hono gouvernement o ko ɗum no wonno koyɗe ɗeyete Burkina Faso to nde ene wayno ko Burkina Faso ko puuɗe e nduure hakkude diplomatie mo leydi Burkina Faso kañum leyɗele hono dundude Amérique nde tawno wonde kanko gardiɗo hono leyɗele hono dundude Amérique Donald Trump o yiide kadi ko wiide wonde mo sembina kay wonde leydi hono Burkina Faso yo waw jaɓɓade ɓen taw ko ummotoɓe leyɗele lendude Amérique gartire taw kadi aɓe gona jaato geɓe mumen no Ghana ni no Rwanda ni no Eswatini ni no kadi no Soudan banggue worgo no waɗi ni ɗum no kamɓe noon ɓe mbi wonde ɓe jaɓani ɗum hande ɓe jaɓani ɗum janggo kamɓe noon mbi wonde so tawi on jaɓani komin mbi ko toon battanɗe noon ko so tawi on jiiɗi dañde ko wonande kono visa ji en e ko nandi hen ndewre toon ko leydi hono Togo ko toon gueɗe moon mbawoyta taw kadi ko fewde ɗum noon ko fawde foof haɗa Burkina Faso wawa artude e koɓe mbi ko toon to Côte d'Ivoire ene wayno de toonne ko fatide noon taw kadi ko départ mabɓe ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ɓe mbawi koto uddittu tan taw ko campagne mabɓe électoral ɗum noon wawde wiide wonde kadi aɓe wawde wiide wonde kadi e toon to Côte d'Ivoire to wonde kadi ko suɓade gartoɗo no ardade hono leydi ndi ɗum noon ko ñande asatare nogas e joyyi lewru taw kadi ko yorkoma ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi ko addi ɗum noon e nder jonte ɗiɗi ɗum noon wonande kadi taw kadi ko ɓen taw kadi ko ƴamoɓe ardade hono leydi koɓe joyo kadi taw kadi conseil constitutionnel ƴetti ko ɓeɗon ɗum noon e oɗo saaha noon ɓe goni koye heblanade ngam wawde kadi goho foof haala ko yiiɗi ngam kadi marema waw kadi wadde kadi dañde yimɓe ngam wallude ɗumen kadi no mbawirta kadi dañde ɗum noon ko mbiyeten ko tawat ko yimɓe kadi tawat ko hewɓe koyete toon to RDC Congo ɗum noon ene wayno combat ji ɗi ene jokki toon to banggue funnague leydi ndi kono noon Félix Tshisekedi wawi kadi yiidir toon e nando mum won toon to leydi wona tawat ko Bruxelles on taw ko nandama ko Rwandajo Paul Kagame ɗum noon ngam wawde kadi yewtidde e mata deeƴal en arta toon to banggue funnague hono leydi RDC Congo nde tawno wonde enen ganduno kamɓe de wona koɓe ɓe mbawrani no fewi ɗum noon e oɗo saaha noon politique mabɓe kay mbaɗa kadi ko fati kadi e hunyanka ngal e faggudu ngal mata kadi ma jaam kadi dañe toon wawa kadi wawa kadi ɓe mbawa kadi wawde deeƴal wonande kadi leyɗele ɗiɗi ɗe takusan yoni ha toon to kay heydi galle Ceerno Amadou Tidiane Ba ɗum noon ko on takusan yoni ha toon to lycée Gourgol galle Saydou Abouba jolam jabere leydi hono Faraïse hono puɗorɗen ene mbawi doy ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi oɗo gardiɗo hono leydi Emmanuel Macron wawi hono ƴettude hono pellital caggal kay nde Sébastien Lecornu wawi kadi hono addude hono démission mum wonno ko ñande jeegom lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ngam wiide wonde kay tekkere nde tottono nde ronki wawade ɗum artiranimo e oɗo saaha kadi o ƴettiri tekkere nde kadi o tokkinima ɗum ha fewi o wi kadi min kam jiɗmi tan annene ko gona gardiɗo jagorɗe ɗe ɗum noon e ñalawma taw ko hanki o ñande sappo lewru ndu woni hawri koye ñande aljumare no tigui o tottirimo ɗum no maare ma jogoɗo addandema kay ko caɗele mawɗo kanko gardiɗo hono leydi ndi ɗum tawno wonde ene wayno dey ɓeɗo wiyeteɓe kadi taw kadi ko droit en gonanani taw kadi ko laamu ngu gonanani kadi yaadude makko ɗum noon e oɗo saaha ɗo halɓuno ɗum jogori waade hakkude toon ene wayno oɗo dey ko hunde nde kanko ɓe mbiyata wonde o wawi kadi on ƴettude noon pellital mawgal no fewi ɗum noon mate makko ɗum ɗum yuɓɓu walla ala ɗum noon ene desini ɓooyi leyɗele dendude Amérique ene wayno toon de to galle danejo ɗo ɓe mbawi hono tengtinde ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi nogas de comité ko fatti kadi e prix Nobel de la paix kamɓe de ɓe mbi wonde oɗo saaha kamɓe de ala woni ko hammu mabɓe ko wawde kay ƴewde ko politique kamɓe ɓuuraniɓe maro taw ko hono deeƴal nde tawno wonde ɗum ɗo noon ko haala wonande caggal kay nde ɓe dokki oɗo prix Nobel oɗo debbajo taw ko lundiyanke vénézuélien ajo taw biyeteɗo hono Maria Corina Machado ɗum noon ɓe Donald Trump noon ɓe mbi ko on fonno hebde ɗum nde tawno
wonde kay ena wayno ko darnde mum ko darnde mantinde no feewi darnde taw kadi ko deejere darnde ɗum noon yo guerre o yo darto darnde mataw ko sowde hono pittali ko on noon handuno eɓe mbi wonde e oɗo prix Nobel no wiiri noon taw kadi ko to galle danejo to yaltin ɗin konnguɗi ɗum noon ko caggal kay nde oɗo debbajo totta taw ko vigilanajo ɗum noon taw ko comité ɗum noon taw ko comité prix Nobel o wawi kadi jabde ɗum ɓe mbi noon kanko o toppiti ko politique au lieu ko ɗum noon taw ko daƴal ɗum noon wawi wiide noon taw kadi ko oɗo taw ko directeur taw kadi ko publication mo taw koto galle hono danejo biyeteɗo Steven taw koto Chang ko on tigui haali ɗeɗo kalande hande toon to leyɗele kono denduɗe Amérique ene wayde wawi wonde toon explosif wawi wonde toon to taw koto andaka hal sababu ko waɗi ɗum won ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi sanga suba ko oɗo bâtiment mawɗo kadi ko usine taw kadi ko biyeteɗo Akirat énergétique systems ene wayde nder TNS taw ko banggue worgo leyɗele dendu Amérique ko on tigui waɗi toon explosé ɗum no ɓe ganda noon halko saabi amo kadi hono fetta toon to Danemark ɓe wiide wonde kamɓene maɓe mbawa sodde laaɗe 16 taw ko avion ngaji taw ko baɗoji kadi taw ko haare combaji taw ko américain F-35 ɗum no wawde kadi sembinde hono armée mabɓe o wonande kadi hono no wiiɗo kadi taw ko oɗon fatti kono systéme taw ko défense mabɓe ɗum noon ɓe mbañini ɗum ñande aljumare sappo lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi taw ko jagorgal mabɓe ko fatti kono ndenka wawi kono bañinde ɗum noon ko caggal kadi nde ɓe mbi aɓe teski wonande kadi ɗen jonte hono ɓennude espace mabɓe ko drone aji kay mbeyata toon ɗum noon aɓe jogui won ɗiɗon kulkuli ɗum noon alay saago ɓe daña kadi koɓe forceride taw kadi ko ɗum noon taw ɓe cooda taw koto ɗen laaɗe ɗum noon combaji taw ko F-23 yanta koɓe jogui ko ɗum noon ma won hedde 43 taw ko laana F-35 ɗum no jaaru mum ma won 29 milliards taw ko couronne sa ɗum wona taw ko milliard uji tati piccal 60 taw ko kalis euro ɗum noon ko ɗum woni koɓe jiiɗi wadde ko ɗum noon ɗum ko e nder ɗum noon e nder kam mbaadi golle mabɓe wonande jagorgal défense ngal no wirini ko ɗum woni himmu mabɓe ko ɗum woni koɓe jiiɗi wadde kay mata leydi ndi ene naata kadi e kisal e ɓamtare wonande kay leydi mabɓe ene wayno ha toon ha hande nandiral taw ko rokere adande ko fati kono chifodral ɗum no waɗi ɗum ɗon ko fati kadi e dartinde wolde hakkude leydi wono Israël kañum e Hamas ene wayno dey toon dey ɓen mbawi wonde winde nangoɗiɗe taw ko fati nangonoɓe toon ko fati kadi otos uji ɗi fodde ujunnaji ɗiɗi taw ko ɓen taw ko ɓe nanguno taw ko palestinaɓe ene wayno dey hono ma mbaw kadi gon ɗaccitede Marwan taw ko ɓeeso jodi taw kadi ko jeeyaka hen e wuppitaɓe ɓe kono ɓe mbi Mouhamed Abbas holliti weltare mum e ko nani ɓeɗo kadi goppitama ko foto 150 noon taw kadi ko camion baɗɗo kadi balle guura ummiti toon to Égypte fewde toon to Gaza ene wayno dey ɓe mbi wonde ko ɓe jogui kadi jorto moƴƴo wonande kadi laaɗeɗe kadi ma won kadi ma mbaw kono yetta toon ko nande koni Arabie Saoudite Égypte kañum Kremlin e Iran kamɓe e woɓɓe ina jogui ɗum ko fandare moƴƴere jorto moƴƴo gam ɗeɗo laaɗe kadi no ɗen jaggirno kono Israël jagguinode en jogui tan jorto mane mbaw kono yettade ɓe gadda guura no hannirta ni gam kadi taw kadi ko ɓen mbawa kadi dañde hen fartaŋŋe no guuri bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe ɗum noon a yawa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɗo kumpital men e ɗemgal pulaar ko ɗo kalɗen hen to nate ɓosoƴo to ko ɗum noon ko Saydou Abouba to lycée ba hono gorgol so tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Bocci gorko mo saaha dow yo jaam jogomi jogomo.